sewda horu adi hoona gorko honta wonno laar ha debma fuuti yahi natiga nder ladde ro simi yaltani on batta kam ay ko mi baddora ko en cukala hay hunde mi meeda kan wawde ameda kan wawde ameda kan wawde wallahi ana hersara yalto ko nder gale ma ko gorko jibin mi an jibini debbo ko take a ceenani biyo hol wawtani bi ceena mo don sa wi kam gorko taga a ceenani biyo mi wanma ko boni mi sa wi kam hol ko taga a ceenani biyo mi wanma ko boni mi man ha bammare wi do dew nasi sabu o wara kam no mi maayi dum kalta si a maayiram powriname men powro anani goy barna langu goddo mi hanni ma pula no fudi so mi nanani malim palo kitalan dande amde kobe kali fof mi nyaake mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama tanandi Seydou wiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkunde mayram e tattati ko woni yimtana ɗum en welde noli yimtanam ɗum koɗo mi fare moɗa inde mande voilà ko mayra mi fala min ko mi e gokke kambude min ko mi sobi kanko toñi kam réglu mom te on bonni réglage mo réglatnomi o ko an bonni réglage voilà o réglage bonnata o somin mbaɗan noon moƴƴat sa warno ɓijananɗo han tawno gendarme ɓe nan ɗo hande ngaran ma nawma cokoy ma tarda tardina min gocce kadi goɗɗum dialo so heele guesa tan telli dialo so heele guesa tan tellima eyyi joni noon ko ɓuuri labde dialo heele guesa walla jokkima e guesa yo ko ɓuuri labde ko yero piggal gasi o a seeram wallahi mi seeratama ɗum waɗata de berki rasulillahi mi seeratama mi añani hen hami maaya waɗi sikki tan Allah ne seedi mi añani hen hami maaya hami wayno koñ mbimami ɗo keddorɗa min komi jaho so mbaɗa yami nawo an kaw an min no desirda Yacine est ce que mi toppati ɗum hoto won haaju mum an Yacine ɗum heccuma ko mbari toon ne nder suudu moon est ce que mboɗo ɗum hoto won haaju ma ɗum tagi wiya an est ce que an seɓori buubel ni wino an seɓori non question non kaw ko question buubel halta non ko question tan min buubel halta kalta ane goggom Yacine kala fiye ɗum e nder suudu ou bien te mi nani kanko fiyatma an aɗa fiye so yiɗi
an goggo yasin nanu fiima a yani no poɗɗani eno goggo yasin foti omo fiima anna yino poɗɗani eno buubel foti e gon joni noon yo goto kala woje yo goto kala woje ko jogi ko an aɗa fiye min mboɗo fiya joni noon ya muñoy piggal ma min goppami miño muño piggal mo fiyere ƴew ɗo ƴew ɗo ɗo gonɗon aɗa foti hertude Oumar Mbow galle mum ɗe balɗe sahaa fof yimɓe ngara hen yernan haɓay buubel sahaa fof leegal ummo jallel ɓe mbiya jallel ɓe mbiya ɓe mbiya ƴaa ɓe mbiya ho yimɓe ɗe gulluma Oumar Mbow joni a jiiɓi hay diine makko o natti andu ni ko jiilor ko ala andi ko holko jiibata diine Allah wi serndoɓe yimɓe resondirɓe diɗo ñalawma darde Allah ñawata ɗum taw ko haɓoɓe yimɓe diɗo soɓe jidodiri sa ari a fewnat a haalat haala feewa fewna hami feewa yimɓe diɗo anda toɓe jiddodiri min buuɓe mboɗo yiiɗi omo yiiɗi kam amin kaɓa kono noon sa wi a serndat an somi wi mboɗo sernuma e goggo Yacine a wonta hebde cuuray yero haala ka heewi haala ka heewi ko hewande kaw goppaɗi jananɗo mi rokkani dal mi nawa ɗum goɗɗo resam mi rokkani dal a wawa ɗum a rokkani Oumar Mbow mi haalni ɗum min dakkodiri so mboɗo yambo nawor buubi wallahi a nawara wallahi a nawara ko ɗum ɗon noon jewata ɗon noon gandata ka debe quoi jamale sof bisimilla wallahi min tongguere ɗon min e Oumar min tonguma an aɗa wawi tongude moƴƴi an aɗa wawi tong an holko ɓurda kam eyyi joni ya holko ɓurda wona min noddunoma holko ɓurda kam wona min noddunoma mi anda so taw ko an noddu min yejjiti ni hol noddunoɗo joni ya nohni Oumar Mbow nan noddu ɓuure barkir ka Oumar jeewa mi par ce que an ne ndesata Yacine hay goto meeɗa arde wima seere debbo ma ɗum hoto won haaju kadi a kimmillani ne ndesta goggo Yacine a kimmillani ɗum hoto won haaju ma ndesoyɗa debbo goɗɗo ka kimmillani ɗum hoto won haaju ma ɓeyda rewɓe ɗiɗo min ko goto tan jogi mbiya yomi seere wallahi ɗum ko haasidaga fiyata ɗi janan probléme made wallahi an joguiɗa ɗiɗo mbiya yomi seere goto ɗo hoto tampi ɗum wonata alano seede wonata hande futuro yonata a woppani billahi wallahi ha gueje yona hami maya mi woppata hami maya mi woppata hande goppata mine buubel hami gasi mbiman ɗo ala jogoɗo sernudema e buubel mi sernuma e Allah mbiman kala jogoɗo sernudema e buubel mi sernuma e ko ɗum mbawɗa sernude Allah mi sernuma e Oumar ni waɗi ay Oumar heewi muñal Oumar Mbow heewi muñal so wonani ni Oumar Mbow heewi muñal o waɗannoma ko dagas wawi fof ko ƴeewoya ka Oumar ka Oumar ƴeewoyan barke Seck wawi ko ƴeewoya ka Oumar ƴeewoyan ɗo bari mami noddu nene Ayatou mi haalnamo ɗum mami noddu Mariame Sy mi haalnamo mami noddu Moussa Diallo mi haalnamo kamɓe fof mami nanno an jikkuma ande noddu commissaire Mountaga to eelek noddumo ƴeewa an kalda ko maayi commissaire Mountaga eelek noddum commissaire Mountaga commissaire mi noddata commissaire walla nodda colonel kormi kireur wawi fof nodda kormi kireur walla ɗum ɗo aɗa tampini yimɓe wallahi dewgal kawa halnaka gonga dewgal ma yiwata halna seede kawa halnaka gonga halnaka gonga o ballata min no waɗi jogino nino ɓaluma ko jaltude galle wallatama koy har goto wallatama gonda koye fusde dewgal hande mi fusde dewgal noon ko hande iwat hande hade futuro yande iwat Oumar ara haalde kaw baba galle gila min barondirani ɗo ara haalde e makko koye min barondirat ɗo ala kaw ala haydara de ara haalde e makko ana ɗum no haale ara haalde e makko ko haalde e makko gila min barondirani ɗo henna kaw baba galle o ko waɗi o tawi kam mboɗo jooɗi o wi o noddi kam o wi cukalel yomi armi noto min cikkatnomi ko goddumo haalat o wi kam woyi o yomi woppu buubel yomi seere buubel o serndat min e makko mi seeremo mi wimo e dow teɗugal l'islam jabani ɗum anani l'islam jabani seerndoɓe neɗɗo no serna resondirɓe neɗɗo no serna hakkude jinnaɗo e ɓinguel mum neɗɗo no serna hakkude sehilaɓe diɗo mbimomi l'islam jabandi neɗɗo no sernde kadi serndowo dal Allah yiida sernowo Allah yiiɗi ko dendinowo yimɓe Allah yiiɗi ko
tawda yimɓe dañi caɗele kalda e mumen haɓe belto ou bien haɓe gonta toɓe gonno ɗo kono o wi o serdata o itat debbam yo mi woppat buubel o nawa dahar mbimomi mayde mi maaya mi waɗe ou bien mi wona tali mi wona dodan o rowjinno ngabba e daw am ɓuranimi ɗum ɗon haalde e makko koye mboɗo mooli Allah haalde e makko voilà ko ɗum garɗa haalde eyyi min nani haala ma ne moƴƴini yooɗi kono ay sa renaki min hooram ko baba galle haalata komi yadani hen sa renaki min hooram ko baba galle haalata komi yadani hen saabu neɗɗo yo won kellifa neɗɗo yo jogo jurum jogo gilgu ɓernde yo neɗɗo yo jogo kiram woni jogade kiram ko daña debbo gadda pasoma aɗa ñammina aɗa yarna aɗa looto so ñawi cafra konano wonandema mi lorata buubel so tulmi holloto wona ko min lorata kayna haalde ɗum ko ɗum mbawɗa ala wona ko min lorata ɗum tan mbawɗa awa ko ɗum holko mbawɗa ko ɗum an sarde ma nana hande sarde babba ma nana tari hande a finat dawa teniya leɗɗe daña hen temedde ɗiɗi ɗum mi anda foti mbaɗata aɗa ala dépasse ala faɗo ala wutte moƴƴo ala laafa moƴƴo hay hunde ala buubel nana ala wutte moƴƴo ala faɗo moƴƴo ala hay hunde nene fooƴi ne wayno finde feere ni joni an ɗum ɗo neɗɗo sa a heeɓi hokkama debbo neɗɗo kay yo waɗ kiram yo hiir seeɗa jogoɗa pasama joggal moƴƴal kono an ko piggal tan sa renaki ko min baba galle ko haalata komi yaadani hedde yaro min noon ka sehilam mi yiiɗa badden kono noon ko mbatta buubel ko welani hay si a ñamminana yarna ustu piggal ngal ustu firino min mi neha tampini kam legal ngal hay goto mi koye nehdemo neddo so jogi buubel cukalel hakkille cukalel o jogi hakkille o buubel ɓuri anda buubel ko kalngal kono piggal nehra anda piggal nehra buubel sellani buubel ko ɗakkitiɗo hay sinno ko ɗakkitiɗo anna ɗakko an ka ɗakkiɗo oto jam ɗakkirade yaade makko il faut que sahaji piyamo tan o régla kanko omo goggo yasen fiyatmo Dakar to kanko o fiyatmo omo fiyede mi jaɓani omo fiya o nawe lakara o halda tan kono omo fiyede jimmi yero kala golla hen gollu ko yooɗi kala golla gollu ko feewi mbiɗa ko ɗakkiriɗo an ka ɗakkiɗo tinno koto ɗakkiri jaadon so taw ko ɗakkiriɗo an ka ɗakkiri ƴeew ɗakkudemo beela on ɗiɗi fof on ɗakkodira ha wona ɗum ɓuuri welde kono Allah yiida serndo hakkude debbo e gorko muɗum Allah yiida ɗum kono noon sa mo wima noon ko mbatta buubel kono metti Allah yiida ɗum hay goto yiiɗa tan loppet tan kanko noon o wiyata ko konngol makko loppet e tajat hunde tajat mbimomi tajata par ce que min ko gillam ko c'est l'amour noon yahata ko haaju muɗum a faami sa yiiɗi neɗɗo a hoynata ɗum min mi hoynani a hoynimo kay mi hoynani wona ɗo jagguɗamo galle he ɗo jam ndi ngari evide mi jo ari Salif e kongo kulmundumbu gum mi faami joni ay mi faami yero ay sa mo wima omo defa ko itti yangi homo waɗa ɗum bottari ya invite yiɗɓe ma kanko mo yinma o yiɗi ko teddintema donc so waɗi ko fewani an aɗa andi no keɓirɗamo aɗa andi no dañiriɗamo o defi ko gosi o defi wona gosi o defi fimo nder yimɓe he mi fiyani ma goppumi ha ɓeeɗe on korta pour nannumomo e suudu ndu moɗo nehamo o wi o serdetmi joni min mi wasa debbo mi teela joni mi nani ko kalɗa ko joni mbatten teela joni min so woppi no jarani joni mi nani mami haalde baba galle somi yeehi mami haalde makko an kala ko gulɗa télévision ma kanko ne kala ko wuli mami haalde makko télévision ma kono anno noon mbaggindimami hen ko sa yeehi wattu hakkille hoore ma so renaki min hoorami yaadade hen kono noon haada ari a wulliti mimam yami haalde makko acca ya mami non o yiri ko serndire mi temin buubel jeni min kam mbiɗa andi aɗa yiiɗi aɗa hiri hay daga ɗum tagui ñande mbiɗima daga aɗa yiiɗi hay so kuɗol memi buubol mbiyata aɗa gata ɗum ani haadata yiiɗi noon neɗɗo sa yiiɗi mo royni ɗum piggal nehani piggal resani debbo wallahi tan elle mbabba so wi yo sermo min mbarandir mbab ma ba gowɗano fiir ɗum ne mbiyata fiir no buubel ay no mbaɗanmi babam ba noon mbaɗanmi kaw baba ana anda kam parce que yerno wonata yere buubel longere wunde hunuko moɗɗata ko wukkittako ha ya dañ debbo a ñamminta a yernata a holtinta watta haydara tan ɗum tan yahani de e ɗum ɗo tan dew debbo ɗum ɗo tan resani ɗum ko miɗon ɗo ko resani ɗum an namdannoɗo kam holno mbaɗirtomi abonné e nder Full TV
an jiddo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede Full TV gande wadde abonné o wona jobdi no weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa boddi ɗum firti ka a waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné